Bukhari e Muslim e ko nande de fof ɓurtanta ko deftere kala ho namda hen o haalata koye sahro kaybi o rutti omo yaha e waliyaɓe Allah wonɓe e ɗin satuji e ɗin nokkuji omo ƴeewa goto fof ko jogui guila e chansidiyankoɓe ha e ɓaadiyankoɓe e ko nande e ɓen hawo gasa ɗum rutti omo jangga ilmul asrar ilmul huruf ɗumne kadi kala joguinowo ɗum e diwan he fof hette junngo makko hankan noon joynimo yidde yaarade e leyɗele sariɓe ko wayno Tunis e ko wayno Maghrib kam o yahtanoma arta guila e jangde nde jonde hewde o jangi ɗum to Fas to caggal ɗum o yehi Tunis o yehi Termisan o arti o anni ɗannade ɗanngal makko haji o fukka farille makko ɗo noon wiya Cheikh Ɗane ko ɗeɓata a Termisani mo jokkoriɗen e mum e makko o on eɓe gondi e hajju he eɓe gondi e umra he ɗanne ɗe fof ɓe gondi gono yaade duuɓi capantati guila fatu o arani kamɓe gondi kamɓe bandi fof so tawi noon a wona haaside so neɗɗo ko geño so heeɓi Allah hokki ɗum hunde tiranoɗa ɗum tawde ɗo wawi ɓeyduno ɓeyduɗa ko mata ɗeede sa oppi ɗum goɗɗo gara to nawa o yeeƴade caggal guila omo woni sanɗe goni sandaji omo jogui gafakke goto jooɓaɗe mabɓe